Aisha Sow. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama on jettama bisimilla mon e ka taskaram koɗo mawɗo woni koɗo men hannde ko Doro Gueye ɓurɗo lollirde bobolonde ko jaydiyanke windiyanke Mauritanianajo mo yaltini deftere ene wiye inɗe aadi hannde ko e lowdi nde deftere jiɗɗen yewtude. Doro Gueye a salminama. Mi salminima Aisha, mi salmini dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe hono jaynirde meɗen RFI to ɓe mbawi wonde eno ko goniri kala. Bisimilla ma e RFI fulfulde e ka taskaram koɗo mawɗo aɗa yaltini deftere ende e wiye inɗe aadi ko adi fof hade men natande mbundi yewtere nde aran en e holko woni inɗe aadi bandiraɓe ɓuura hebde hen famamuya. A jarama no fewi kadi nde dokkuɗa en fartange artude deftere nde mbiyatnomi ɗum min ko deftel min gara ko haaɗi ayno wiide ɗum deftere timminen hoto inde nde saabu a jooɗi tawde ko inde kalten kañum inɗe aadi en mbi ɗum inde en mbi ɗum aadi mo jokkuɗen heen o ko aadi mo neɗɗo waddata e leñol mum ko aadi mo neɗɗo waddata e pinal mum wadde ɗo aadi o wona tan aadi yidde wiide mana ko jokkodiri e gueɗe aadayankoje d'accord ene wawi taw ne waddi jotodiral kono ɗo aadi mo gaddata noon kono ko yimɓe mbiyata e ɗemgal français promesse eyyi ɗum waɗi noon so neɗɗo inniri inde aadi walla inde aadi ko huɓnude aadi hakkude muɗum e leñol mum hakkude muɗum e pinal mum ndeke noon sa yi deftere nde hay titode mum ma yi hen inde aadi subbo e gundo suɓiɗen subbo e gundo o andude en wonde heewɓe meɗen hande e nder leñol biyetengol fulɓe ganda wonde subbo e gundo holko firata subbo e gundo o ɗo mbeɗa yenana somi weddima ɗo namdal ngal e nder temedere sa renaki ko goto walla ɗiɗo jogori haalandema subbo e gundo ko firata subbo e gundo ko inde funeɓe ɓe noon yoɓe gon koɓe rewɓe yoɓe gon koɓe worɓe yoɓe gon ko debbo e gorko ayi an hande o sa wiyama no fulɓe innirta funeɓe tan mbiyata ko Alassane Aliou Seyni walla mbiya Hawwa e Adama walla mbiya gueɗe mbaɗe hoɗo ɗon joni noon firata hade meɗen hebde ɗeɗo inde biyeteɗe Hawwa e Adama ɗen gandi hayso wona inde arabeɓe ne iwri en koye pinal arabeɓe mana arde koye diine l'islam nde wonno ko diine l'islam arde en koye arabagal arabeɓe gaddori hen pinal mumen ndeke noon eɗen poti namditimi noon mbimi beele wadde firti ko fulɓe punotonoka hade pinal arabagal arde mumen walla so tawi eɓe punorno wadde nden eɓe poti joganade ɗum inde saabu kala ko woodi e nder pinal neɗɗo kala ko woodi e nder gurdam neɗɗo ene gasa walla ene foti wawde wonde taw jomum jogani ɗum inde nde jaaɗen noon luskuɗen ha Allah waɗi gandoyɗen wonde ɓe mbiyanno ko subbo e gundo e wallitorade deftere goto e mawɓe meɗen ene wiye Yero Doro Diallo deftere nde winduno mbeɗa yakori ko guila keer saabu deftere nde wona deftere timmude ko ɗereji tan jannoɗen hen ma en gar ɗon mboɗo yinno tan a haali e nder deftere he wonde guila dawa dawi leñol fulɓe ene jogui inɗe mumen gadanteje e kala leydi ma dunde walla dongre to fulɓe koɗi tawdi taniraɓe mumen ɗen inde sikkinani ɗen inɗe gadi diine islam no mbiruɗani limtan en tan seeɗa yoga e ɗen inde e koɗe pirtata a haali hen joni gundo o eyyi mi haali hen subbo e gundo mbimi ko inde funeɓe kala dewɗo e funeɓe kala mo jiiɗa neɗɗo ina wiye Sadio e nder fulɓe yo won ko debbo yo won ko gorko kadi tesko wonde inde nde ala debbo ala gorko haɗi e neɗɗo gorko ne wiye Sadio debbo ina wiye Sadio kala ɗo jiiɗa jomum ne wiye Sadio tawi kay ɗoftama holko adduno ɗum Sadio ko dewiro mana funeɓe joni noon eɗen pecci ɗum no pelle jeegom ma jeeɗiɗi fedde hen foof dokkuɗen ɗum inde ene waɗi inde biyeteɗe limoje inde biyeteɗe panorɗe inde biyeteɗe parnorɗe inde biyeteɗe malnorɗe inde biyeteɗe baccoje e inde tolnorɗe e joni noon mi sifa tan jawɗo inde limoje ɗe ko inde limirteɗe jeeñu galle manamum afo ene anda somi wi afo tan hewɓe mbiyatama ko Hammadi eyyi Hammadi noon ene gasa tawa mbimi ko ene gasa mi wiyani tan ko ɗum ina gasa tawa soɗa koye Mouhammed o walla Mouhammadou o ina gasa hayso tawi inde Hammadi nde ko inde ɓoyde e fulɓe enen foof eɗen gandi kono ina gasa kadi tawa nanda tan tawa ala hen foof ko umme e goɗɗo on eyyi kono noon eɗen jogui ko wiyete Dikil eɗen jogui ko wiyete Dikko eɗen jogui ko wiyete Niili eɗen jogui ko wiyete mana Sara so tawi ko gorko so tawi ko debbo eɗen jogui Sira
eyi ɗeɗo inde ko inde afo Hammadi o noon niili o e dikko o e dikel o wonto e waccoore makko wonti noon kala biyeteeɗo Hammadi aɗa waawi wiide ɗum niili aɗa waawi wiide ɗum dikko aɗa waawi wiide ɗum dikel eyi dikko o noon e denndaangal ko soɗoroo heen ko ɓiɗɗo dikkoraaɗo dikkaade woni dañde ɓiɗɗo muɗum gadano ɗum woni dikkaade ɗum noon kadi ene waawi wonde debbo ene waawi wonde gorko no mbiɗen ni ko ɓuri hertoraade debbo ko sira o ko ɓuri hertoraade gorka ko biyeteeɗo saara o eyi saara noon oɗo saara kaaleteeɗo ko inde gorko jiidaani e saara hannde nattuɗo ga e inde rewɓe ɗum ko inde bonnitaade ko wayno Zahra en ko wayno Saratu en ko ɗen nden wontoyto inde debbo ga kono saara oya ko saara afa o eyi dewiro so tawi ko kanko Hammadi o eɗen mbiyamo kanko woni Sambajo dewiro Sambajo o wona Dembajo dewiro Dembajo wona Yero walla Paate no nokkuuji mbaadi ewa ina heen kadi ko wayno Jobbo en ɗeɗo inde fof ko inde koye limooje kono ɗum fawoto kono mbirɗen ni e nokkuuji kadi no mbaadi eyi to baŋnge rewɓe eɗen jogii biyeteeɗo no mbiɗen ni Sira on woni afo o dewiro o ko Kumbajo rewa heen biyeteeɗo Penda rewa heen biyeteeɗo Takko rewa heen noon hankadi Daado ne aroye rewa heen noon tan ɗonne kadi ene fawo e nokkuuji so mi wii nokkuuji ɓuri noon kaalatmi ɗo ko fuutaaji ɗi ko wayno Fuuta Tooro Fuuta Adamaw Fuuta Ñooro Fuuta noon haa Fuuta Kindi mana henni haa Liptaako fulɓe kam heen sahaaji ene wayloo seeɗa kono noon ko baŋnge ɗaɗol to kamɓe ɓuri nanndude inde ɗe ɗum addani en noon soobaade inde ɗe etaade faamde ko ɗi pirti ko noon kadi taƴirɗen no mbiɗen inde paarnoɗe ko inde leppi ko ɗon jinnoon arde ko woni inde paarnorɗe eyo inde paarnoɗe ɗum woni inde leppi meɗen aɗa andi fulɓe kañum en mahii koye kinde hinde fof ene jogii inde nde faarnotto jooni noon nde yii haa ɓooyi mbattuɗen inninde ɗeɗon inde ɗe keddi neɗɗo watta wiyeede noon hayso tawii alaa lefol ngol mbele arɗo ko heen jeeya yo ko ɗon paaɗen eɗen jogii ko wiyetee arɗo e ɗum koto baŋnge arɗo en bootol en jaa en jaawo e gaynaajo en jaalaw en jaarga en jeefulɓe en joomi en kamalenku en laami en laamɗo en satige en e ko nanndi heen ɗeɗo ɗum ɗo koto baŋnge fulɓe aynaaɓe fulɓe manaaɓe meccal mumen paarnorgal woni ngaynaaka eɗen jogii to baŋnge kinɗe keddiiɗe ɗe ko wayno farba gele en to baŋnge buurnaaɓe ko wayno mayse en e buurnaaɓe en to baŋnge jaawanɓe ko wayno jaawanɗo e sooma to baŋnge lawɓe ko wayno labbo maalaw farba kalambaan to baŋnge maabuɓe ko wayno maabo jarno jigande rimayɓe ko wayno jagudin jagu to baŋnge sakkeeɓe ko wiyetee sakke fasiri foysiri to baŋnge seɓɓe wiyetee cedɗo bees bummoy jagaraf jombar farmbaalo kamlenku maysa mbeñu ganna bijeyni palimpa e ko nanndi heen to baŋnge subalɓe ko wiyetee cuballo jaltaaɓe borom teen jasak farba joom jeemaayo e ko nanndi heen to baŋnge hinde wiyeteeɓe tooroɓɓe eɗen jogii ko wiyetee almami alpha shérif alwaali elfik lamdiane laamɗo sayku tafsiru eliman e ko nanndi heen to baŋnge bambaaɓe eɗen jogii bambaaɓe eɗen jogii maaba e ko nanndi heen ɗum ɗo fof ko yeruuji tan noon kadi min ko seeɗa nganndumi heen kono ko yinnoode jooforaade tan holko wiyetee inde paarnodde ndeke noon hannde aɗa yiya neɗɗo jibinee inniree alpha taw to baŋnge asli muɗum ko ɗum so a yiɗi mbiya ko ɗum titre walla ko ɗum diplôme ko ɗum seedantaagal to baŋnge jangde sabu wonɗo neɗɗo jangde muɗum heɓata e wiye alpha kono hannde won inniraaɗo alpha taw ni waawa hay winndude innde mum wadde firti ko wonti innde tan ko noon ne kadi aɗa yiya neɗɗo wiye arɗo taw adan kañum ko tiitoonde wonnoo maanaa ko ɗum lefol won martaba mo ɗum holla joomum woni e ndeer leñol mum kono hannde won inniraaɗo arɗo tawa ko inde nde tan a woni ɗon a haali kadi e ndeer deftere nde ɗe ngannduɗaa ko inde malnorɗe e paanorɗe ɗum ko firtata haqiiqa e hol yeruuji ɗi mbawɗa men rokkude heen inde malnorɗe walla gaddoɗen inde panorɗe ko inde ɗe ngannduɗaa aɗa anndi pullo to dañii ɓiɗɗo e dokkugol inde ina fawi nde joomum jibina ina fawi ɗo joomum jibina ina fawi no joomum jibinira e ko nanndi heen joomum heewaani muɓɓude gite tan wiyami inniri hono ndaani sen dokki yeru
inde panorɗe keewi arde ɗe cifere koye ma woni yeru jinnaɗo debbo o leeli dañde so leeli dañde ene hasi mana ɓiɓɓe dañeteɓe hen ɓe mbiye ko wayno jenggude en jenggude woni jengguɗo arde jengguɗo arde walla sikkaka sikkaka woni mo sikkanoka ma ar walla leelɗo a haali leelɗo woni tarduɗo mana neɓɗo a dañede eko way noon ɗeɗo inde ciforo ko oɗo nde o leeli dañede ene waɗi noon inde panorɗe goɗɗe ko wayno yeru jinnaɗo debbo o kala ko dañi sankoto e on saaha en hasi so dañi ɓiɗɗo jomumen keewi rokkude ɗum ko inde ma woni ko anide ma woni ko faddinirde eyyi sen inde tan ɗe gona tan ɗe potani tan ɗe ndewani jaltude aadi gandade ɗe woni joni neɗɗo wiye guurowo firti ko hoto maayi mi haali guurowo kono haden ɓennude guurowo guurowo yen guuro yen wuuri yen ɗum woni inde ma nde an Aisha firti noon ko enen eɗen jogii ɗeɗon inde en goppu inde men ɗe ƴettoyɗen inde janane kalɗen ɗum e nder inde goɗɗe mami aroy hen joni ma en garo hen joni noon ɗeɗo inde mana mayata hen wonɗon hen wonɗon hoto yo jomum wonɗon sooro hen yo jomum sooro gurdam gañaɗo ne ko hen jeeya walla geddaɗo mana yo mayde geddu geddaɗo hen gedda hen geddel hen ɗum ɗo fof ko gotum firti ko ɗeɗo fof ko inde panorɗe ayi ko ɗum noon addinimi wiide deftel mana mi waɗ pelle ɗe mi haalani inde ɗe fof mi wawa saabu wona saggitorde kono fedde fof cifimi ɗum min dokka yeruji hankkadi an janngowo walla an hankkadi keɗiɗo aɗa wawi jokkitande hoorema kala inde hankkadi nde nanɗa e inde fulɓe aɗa foti wawde andude hol fedde nde jeeya ko ɗum addani en wiide deftel mi winoma mi jabtoy namdal ngal jeeya e ɗum ɗo ko inde panorɗe no mbiɗa ni inde malnorɗe noon a namdima ɗum joni inde malnorɗe woni inde ɗe ganduɗa enen aɗa rokkira ɗe beele malnorade ɗum waɗi noon ɗum heewi sekede koye inde ma woni kaaloje ko fewte jam ko wayno neɗɗo innire jam sikki a meeɗi yiide neɗɗo ne wiye jam walla inde ɗe ngannduɗaa baaɗeno ceekaaɗe malal mana malu mala ngel en malaɗo en eko nanndi heen malaaɗo en eko nanndi heen walla ko wayno cellal ay neɗɗo wiye jooni sellu mbe sikki a nani neɗɗo wiye selli en selli eyi firti ko yo sellu hoto ñaw ɗum ko malnoraade e walla ko wayno inde noddude ko wayno yaajeende neɗɗo wiye jooni yaajuru woni abondance mana yaajeende neɗɗo yo yaaje hoto faaɗe walla ko wayno moƴƴere yo neɗɗo wiye moƴƴo walla neɗɗo wiye lobbo walla neɗɗo wiye giɗaaɗo neɗɗo wiye cuɓaaɗo neɗɗo wiye nafi woni nafɗo nafoowo eyi jiiɗa noon ne waɗi nafi noon goɗɗo arab o woni nafi sato neɗɗo wiye koolaaɗo neɗɗo wiye faɗɗa eyi koolaaɗo walla neɗɗo wiye faɗɗa woni faɗɗa faɗɗude joni noon aɗa nana kadi gasi labaaɗo en cuɓaaɗo en ɗum woni cuɓaaɗo ɗum woni lobbo neɗɗo juumo woni juumo kadi ko ɓalawol mi annda ɓe sikki ɓe mbiyata ɗum ko ɓalawol jalngol ɗon woni neɗɗo ɓawla haa yuumɗa noir deben ɓe sikki ko noon Faray wiyata ɗum eyi walla kadi ko inɗe noddude ko wayno welemma yeru jooni mbe sikki a meeɗi yiide neɗɗo ne wiye weleende walla neɗɗo ne wiye bela walla neɗɗo ne wiye bele neɗɗo ne wiye belal neɗɗo ne wiye bellel neɗɗo ne wiye bello neɗɗo ne wiye metta woni mettani neɗɗo mo mettani metta neɗɗo wiye jali ɓe sikki a meeɗi neɗɗo wiye jali woni belɗo neɗɗo jaleede ayi ɗum ɗo wayi heewde Aïcha ɗo wayi heewde nafoore ene heewi mana jooni noon pinen subaka gooto walla yimɓe pinno subaka gooto biye goppe ɗeɗo inde wona inde julɓe emin gadori Seydi Gueye kala koɗo momin jaɓɓi ɗo min namdo ɗum sene heeɗo o jimi hol jimol ngol cuftiɗa ɗo o duusa en e yewtere nde cuɓimi ko advisor naalage Mauritanie Kamel Salif Tassor e morceau maɓɓe moɓe mbiyata jaggo maayo ko noon tigui en jahat ƴeewoyen ngol ɗon lefol advisor ngal ganduɗa yimdi ɗum e Salif Tassor garten e taskaram men mbeɗa takki dande ma e mbeɗa wonde guiɗelam
omo nyanti haw yodi mbede manta mo kudalam omo awje mbede awje nginde ciosan belimin ko tawda nawda demgal pular jigimin ko ngi fone gonde janis mbede yilo jamo wallir men kele kanye kalis sumo jalla mbede salit omo wela pulagam kanko lamdo faram diniri mo chudaram salif setumi kongam dakumayo ana masira obara billahi mi jabi kollema kale modini ko yermayo dilini ka tubalo timboro yo ana masira obara a jarama advisor ko ɗum wonno lefol ngol ganduɗa koɗo men namdino en jokkat sabu en ji a haali e deftere he won inde ɗe ganduɗa ko islam addori ɗe wonani diine kono ko ardi e aada arabeɓe ko holɗen inde ɗe mbawɗa hen limtanden ko diwi Alsan Aliou Seynou Hawwa e Adama. Eyyo très bien aɗa andi ko hakkilantagal neɗɗo e nder sociologie neɗɗo fof ina ɓaƴana weltare ina ɓaƴana jaam ina ɓaƴana kisal ko ɗum waɗi noon ɗeɗo inde haynde diine arani jomum yen e tafani koye mumen inɗe malnorade beele duworade Allah ne waɗi noon nder pinal fulɓe gurdam mabɓe gila ni diine islam arani kamɓe diine mabɓe o tan diine no ɓe ndinorini ina ɓaaƴi diine islam no feewi ko ɗum waɗi rendo fulɓe koye rendo ɓurɓe wonde islamisé mana ko rendo ɓurɓe naatde diine l'islam ko sababude wonde e fakkuji maɓɓe mana neesu maɓɓe e woɗɗodirani walla ni mbiyan ko ɗum diine islam tan ko ɗum waɗi noon sa teskima nde wonno noon addorɓe diine ɓe ene gandi oɗon psychologie nde ɓe ngari nde ɓe gaddori ɓe mbi soɗon jiɗi malede soɗon jiɗi malnorade won inde ɗe neɗɗo innirta ko heen ɓurata teskede mana heen ɓurata soborade e islamiyagal muɗum nde wonno kamɓe koye mentalité maɓɓe jeeya facilement ɓe jaɓi ɗum dendagal inɗe maɓɓe ɗe ɓe joguinoɗe ɓe goni e woppude ɗe ɓe mbiya wonde ɗeɗo ko inɗe defte mbiyete deftere haaletene nde noon ɓe mbiyama tan deftere ɗo wonti manipulation nden deftere wona qur'an deftere qur'an ala fof ɗo haali ko kalɗen ɗo fof ɗum ɗo ala fof ɗo winda nder deftere qur'an nde wona kayno sunna nelaɗo haalani ɗum wiyani ko force ma jomum innire tan inde arabe mana inde capato ala fof ɗo ɗum haala kono noon ko manipulation ɓe ngari ɓe mbi ɓe inde deftere haalere nde noon tawde wiyama deftere tan kamɓe ɓe mbaɗi mata ko deftere Allah nde ko ni ɗum ardi ɓe watti noon so neɗɗo jibinama wiye inde deftere hay so aɗa innira ɗeɗo inde mbiyeɗa ala e deftere kam ma jogo inde tan ɗum woni jomum wiye Moussa en jomum wiye Salmata en jomum wiye Aïcha en jomum wiye Zeynabou en jomum mbattuɗen wiyeede inɗe moɗon ɗe Kumba en mana Yero en e Penda en Demba en Hammayɗi en eko nandi hen ɗe gona inde defte an hande holno pamrata Aïcha kono noon mi wiidema ni ko guurowo tawde woodi hadde walla wiima guuro walla wiima wuuri ko ɗum firtata e pulaar holno pamrata hande sa ari Faray sa nani inde Touba ko tan aɗa andi sa nani inde Touba ko Faray aɗa andi sa nani inde Touba ko Italie aɗa andi sa nani inde Touba ko américain aɗa andi inde Touba ko espagnol aɗa andi sa nani inde arabe mana saoudite naajo aɗa andi sa nani inde maroc naajo aɗa andi joni noon ya ar e dendagal ɗeɗo leyɗele e dendagal ɗeɗo koɗirɗe e ɗiɗo e kiiɗo koski kala ɗo namdiɗa hen leñol kongol wawi wonde oɗo mbiyama holno wiyete e te so haalnima inde makko aɗa wawi heftinirdemo leñol makko kono pullo o sa wimo holno wiyete o wima mbiyeten ko Idriss o wima mbiyeten ko Ahmad o wima mbiyeten ko Abdoulaye o wima mbiyeten ko Aïcha o wima mbiyeten ko Aminata o wima mbiyeten ko Fatimata hol pulago woni beele ɗo e ɗeɗo inde aɗa wawi heftinde ɗo pulago makko ala a wawa firti noon ko jomum woppi ko jeyno e te kadi taskade wonde inde wona ɗum waɗata neɗɗo julɗo wonde inde ittata neɗɗo wonde julɗo joni noon gandata ɗum ɗo wona seeɗa hande ɗo e nder mi haala ko toɗɗi leydi Mauritanie mberti ko wonko puɗɗi ɗon nande e tarikaji bindirteɗi oɗo saaha joni wonde e windirde tarikaji ko wayno joni guure biyeteɗe Singiti e yidde wattude ɗum caparagal e yidde wattude rokkude ɗum ɗo goɗɗo hollide he caparagal taw to asli mum ne anda ko guure ɓaleɓe ko ɓaleɓe gonno ɗon guure hande kewɗe ɗo e nder leydi Mauritanie inde mumen mbaylama dokkama inde capatoje mbeɗa wawi rokkudema yeruji wadde noon firti ko heptino yimɓe ɓe ko woni koye heɓtade hono e leyɗele ɗe sen dokki yeru
ko wayno wuro woto ne wiyeteno Buubu Awdi hande wiyete ko Bushama ɗo e nder leydi Mauritanie ko ɗum kadi woni inde officiel nde wuro ene wiye Darel Beyda nana hedde Magama en joni inde mum asli ko Wendu Cilli ko inde Pulago wonno ndeke noon so tawi hande o joomumen en ballita e waylude ɗeɗo indi firti ko oɗum jogii batte tigi e nder Koɗki eɗum jogii batte tigi e nder Pinal haa teenti noon so tawi e nder wuurduɓe e ndiɗon leydi ko leƴƴi ceertuɗi e te ɗo moni fof teeɗanto Pinal mum ɗo yiɗi hollitaade wonde goodal mum so tawi a yihii aɗa wayla inɗam inɗe nokkam aɗa rokka ɗum inde e nder ɗemngal maaɗa mbeɗa foti jeertaade mbeɗa foti daraade mbeɗa foti mana wiide mi alaa heen foti wiide a alaa heen sikki alaa ko jiggiɗen aada arabeɓe ene battini tigi e inɗe meɗen haa e inɗe gure meɗen kono hannde so tawi yimɓe jiɗi haɓaade ɗum e artirde kadi ñimnude inɗe meɗen aade ɗe hannde holko haani waɗeede holko mbasiytoɗa kadi yimɓe ɓe ɗum woni min ko innirmi e nder deftere eɗen mbaɗi heen windande timmude ko wiyetee dartogol Pinal dartagol ɗemngal poɗɗen dartoraade ko inniren inde men jiɓinde fof yo innir inde mum ngannden wonde inɗe meɗen ɗe alaa ko ɗe bonnata en kono wonko ɗe ɓeydata en inde biyeteeɗe inde capatooje ɗe en calaa kadi jiɗɗo innirde inde capaara fof yo innir kono noon yo anndu wonde alaa ko boni e innirde inde mumen ɗe so tawi ko an tan woni aɗa suɓi innirde ɓiye Michel walla innirde ɗum inde capaara wonde walla inde ko nde waawi wonde fof enen en ndiwtaani ɗe en mbiyaani ɗe moƴƴaani ni en mbiyaani noon kono mbiɗen ko inde men ɗe bonani ko alay sago noon ɗum ɗon waɗe ko wiyetee déconstruire il faut déconstruire cette manipulation la ko ɗum woni enen hannde darnde meɗen ɗum addan en noon windude heen defte so yihii noon haa yimɓe ɓe paami moni fof kadi yo daro waylirde ɗum junngo mum woni waylirde ɗum junngo muɗum ko aan hannde so a jibini indir inde pullu Seydi Gueye en keɓdama heen haa ɗo ko dokkono ɗen e sahaa huuɓi holko mbaynortoɗa banndiraaɓe waynoraade tan Allah jaaraama Aïcha kadi darnde maaɗa e jokkondire maaɗa e denndaangal kadi hettiyankooɓe ɓe a jaaraama Seydi Gueye heɗiyankooɓe ko ɗo yewtere men haaɗi hannde on paami ko ɗum woni ko jokki e yewtere men yontere yawtude nde sikki alaa jewtannoɗen ko e bonnitgol ma mbaylugol inɗe gure hannde garɗen e inɗe meɗen aadi koɗo men wonno ko Doro Gueye ɓurɗo lollirde Bobo Londe ko jayndiyanke windiyanke Mauritaninajo omo yaltini deftere ene wiye inɗe aadi hannde ko e lowdi nden deftere jewtannoɗen on beltanama e kettogol ha yontere arore so geno ñaawi on jarama